chotu mami jagudo daldo dan teuniti dai kodo fo galo mufia maudo gonyido sukotonyo ode ngure pele jikoji kai konyende fo waire don taute don sabudo ko galekal anga galekal do ode udana weli don't really wait. I tried to down on the water. What about? Jambante. I'm being smacked by. Eh, akilan demo walai buta nani. Akilan demo itu. Akil ma yeli futa. Noi. Jaga no ala weli dane. Eh? Hana no ala weli tige. Hana nani gawi. Futa no weli. Futa game weli. Don't weli. Futa no weli. Wai. Baba hande kere Na futa mo kendo mo diende. Ko futa zalong, menen ko futa zalong. Na futa toro dei. Mi yimana ni futa toro dei. Na wel tige kere a wutu kale sa awa dem partager. Modi de. An simi hebi tu nga hebay. On do weltini ma doni. Dalanda. Janani Allah wana neddo. Ko haga galle. Ko ala seede kadi moƴƴa sa waɗi jamma sikkuɗa weetata a funti hoore ma ndaaru tum wona ko ɗum wiyana ɗon ala komi nanali fi ceerno Mody kono Allah laɓɓinowo on no laaɓinde fof oya arali konta ginte wana ani wana mi wi nokko fof no dil kan kamɓe ɗiɗo on arali fusi dilon ɗo Allah wona neɗɗo ceerno Mody fenaali ɗo yehi ga sehi moɗi ma indi mo ɓiɗɗo ɓeygu makko on oya no ɗumani waɗi avorté o nangama ɗum ala ko wiyaade mi heɓanmi haɓani mbaɗan ɗo ha 4 heures du matin ɗo mi buuti o boy min yiɗi jog bonnude aduna bonere kam timmat tan bandiyagal timmat tan fofu tan kirim on waɗanmo kirim ɓe mbiya kam yam hoot foti hikka noon ko tan ndam mi warete mi hoota gara joɗɗa hakkude gallare fenana ceerno Mody hande solution mo waɗa gaddamani gar angal legal woppi ɗum an minama ɗo mi warani mo yiyata bandiyagal o dokkay kagol ɗon jogtoy yo bon tan mi añani hen haydara coom koye nder galle o kannu noon way joni coom koye hakkude beddo pawonmi ɗum eyyi jeeyata kam ko naafigagal kam waranima min dañca jaam kirim kam hikka waɗata ngal ɗo leegal min noon minen noon min ko jiijam pullo dogata ɗo minen min hersi fenude min hersi kadi haalude ko andanɗa hoore ma ñande goo ɓe innayi Diallo ar ko an wino ɗum ɗo mbiɗa andi ko andanɗa men koye salligino juula rewa Allah haala goonga simi maayi ko min tun wonata toon min e komi waɗi kon Baba simi hulaali hay gooto mi hula e Allah tagudolan on min naami ceerno Mody naami gonga kono hande aaɗen weltike ɓayri fopp noon laaɓi no heddi noon hunde makko nden gasal tawa Baba naam ceerno Mody nangama o nangete anno ala ko suuɗuɗa ala ko suuɗuɗa komi lannoto ni rek ala ko suuɗuɗa an kene saka yeeya nangete
na joni kadi ha ɗon kaalido waɗi ha andi ɗum fof an hunde tuma mi wayi suudu ma ɗuna accide suudan a ginen biyen ɗen a yilan ɗon mi yiyani de hande kadi ko ɗo Allah waɗi noon ko an tawilan ɗo ɗo kadi lanni e baba lanni iɗani ko wonno heddi hakkidi hakkude men min e ma salon on table à manger on te miɗo andi ɗon kadi lancoɗo nani ko woni feñji ngani giyasi jokku jungo an on naafiki Allah mo Allah boni o est ce que min est ce que ko min jibini na min jibini mo mi sikku no nene makko nde o jibini ga maternité ɓe change mo tum ɓe addi goɗɗo ɓe addi mo na min e ma a sikkay portugais moro mi waɗi ɗum taako ceerno modi waɗi jokkuma ɗo woni baaɓe ma Tewnitiɗay goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo lay kaldi min gondumi ko najju ñande men joodim ɗo e delenda he mi haaldima mbiwomi ceerno modi ko neɗɗo baɗɗo fo par ce que min o bettam min mi meeɗani miijade ceerno modi ko oɗo genre woni yimɓe ko trompeur uji de koɓe kaala ko eko mbaɗi ko ça fait deux betti kam noon hay yeeso Allah Allah ne seedi min nde mi haalninomo ɗum yahay mi winoma ɗo ko woni yeeso daɗani guite tawi ceerno modi kanko rokki kam ɓii ko jaaride kono min ɓuurimo andude bammakko saabu kala ko waɗatno Fuuta ko ɓuuri heewde min mittini ɗum ko mawɗo tan deƴƴumi te ka anda hen ay ɗum ko seeɗa e film o fuɗɗi tan gasani taw ko ceerno modi waɗata ko somi haalninomo fof tan mbiyata kam ko wona gonga ala eɗen kay won ko fuɗɗi holluden ɗo e galle ngara e galle han kaɗa yimɓe jonde kaɗa yimɓe darde hay goto fofta chaque jour ko probléme non min vraiment ceerno modi ne bettimi de on bettima hay yeeso Allah joni dal koni solution kaaliɗo garɗo oto o hoota pofta enen fof gonen e tranquillité men mo gonanɗen adano ɗum tan woni solution hankante ɗum jarani heñade eyyi ɗum jarani heñade hay kanko ɗi ndimago makko fotano mo woppude e galle woni yimɓe joni ngala e ndimagu de kono mi haalnete hay film o ko fuɗɗi tan so a taw jofte ay ko ceerno modi ko marque lancement woni ɗo film o suwarde taw komi jiɗɗo noon jeegon ɗum ha gasa ha film o makko o gasa ha o surto carrément mi wiyanima horaire de kono ko min fo addata oto ha e damal galle te nden so wiyama ya o fawta hen dande par ce que ko peeje ɓole peeje yimon tohson kon ko peeje min kam anda tagi han ndimon tohson kon jiɗi peeje kamɓe aduna mabɓe fof tan ko fenade hane suul bukki sulli ha madi teyayi teya enen en ganda ɗum ala galle men o mi famɗi ken suurinoɓe ha jaare e dalanda no belduno probléme goto meeɗa wonde ɗo teyayi mi haalatma kalden gonga weeli Allah kala nde Diallo e ceerno modi mbadde ko ɓuuri heewde yahay taw ceerno modi tooñi miiɗa haalde tan ko peeje ɓole miiɗa haalde tan kala hen mo jooɗiɗa wiya kañum ɓuuri goɗɗon ƴoƴji kamɓe dal koɓe diluji adduna fof ko dilu Allah ko moƴƴo ɗum tawi joni waɗi ko waɗimo ke kersa hay somi naati tawimo e saale ummoto o yaha o sikkat noon min mi hoppiranmo noon tan joni dal ɗum woni solution wat feere garanama ɗo oto o yaha bolol makko gonen e jaam enen fof poften jamma ne ñoya ɗum tan woni haala ka hankadi moƴƴi gasi ɗum jarani heñade ɗum ko joni wonata wat ses tan ha film o joofa no ɓurti trop no yimɓe lorima e tampi te ala ko waɗani Fuuta wadde jaam ittanimo Fuuta wadde ko dogɗo yeyi wonko ganda ɓuuri hersuma ɗum haalande cey Fuutankoɓe de so gandandima hunde e boora ɗum tagimo dogde wadde jaari ɓiyi ko tan kersumi o ko welani haalde hunde so ɓooyi kadi gacce ɗe gi wadde par ce que wonno neɗɗo waɗirtoma torturé so ɓooyi kam a waɗat éclaté dillo tan lawol gotol une bonne fois pour tout gasa jammane ñoy galle kaaliɗum galle kaaliɗum galle kaaliɗum salamu aleykum jafoɗade o wulini fewi jafoɗade e dérangement hakke ala hen komin saabino nde ɗo jonde hayso tawi komin saabi ni sababu o tigui rigui ko jaari sabu
en majjani ko kewno e galle he fof woni kanko e bammakko kadi dalanda yehino ni ha kamɓe ɗiɗo hay goto innata goɗɗo kono kanko jaari o yewtidi e yam o holliti kadi nimsa wonanimo eko waɗi ko sabu yaha arti fof o andi kanko juumi kanko woni e fenade ɗum tawi min jewti o wini tedde makko o huccita e goto fof o wiya ɗum yarɗo mi yaa fof mbiyomi tawde ko noon noon yimba mi noddu nenam mi nodda dalanda ɓe joddo te ko wona ɗum ko kanko omo famni te omo weeɓi famde sabu no waɗiri réagir ni kala bawnoɗo wonde hay sinno ko min ko noon mbaɗanmi sabu hay ɓiɗɗo goto yiira bamum ne takki e guyka walla nde takki e fenade wadde banggue goto mbaɗa yaade e makko te kadi ɓernam ne ɓuuɓi nde o jogui ndimagu nde o andi kanko juumi kanko woni mo wonani e gonga o holliti kanko woni mo wonani e gonga wadde ni no mbaɗɗa ni tigui neɗɗo waɗata te gondigu ngu e galle an e dalanda so welani min mi haaɓat nenam kadi haaɓat babam ni e bamum bamma e bamum dalanda ni mi haalani haala mabɓe saabu kamɓe koɓe hoɗɓe koɓe hotoɓe kono onon ɓeeɗo ɗiɗo onon goni joom galleji son beldani galle o welata wadde noon hande a holliri ka mawɗo te cikkumi ni no mbaɗɗa hay kanko so juumino janggo e jaam ni o waɗata wadde noon min mi jurnotako hen tawde nenam ari kanko woni seede foof mi woppan mo haalde e ma après ƴeewen no kawratirton nen eyyi kaaliɗo Allah jarama a jarama ko no mbaɗɗa ni ko noon kellifaɗo waɗata par ce que sa woni e galle ma ayi ko ganduɗa hoore ma fewnitakima aɗa foti noddude yumma kadi en plus nodda rewɓe ma ko ɗum woni gonga a jooɗima jonde kilifa par ce que neɗɗo ala ko jeeyi sowona galle mum sa réglade galle ma a wawa reglude galleji goɗɗi sa régle galle ma noon il faut nodda rewɓe ma nodda famille o jooɗo mum fo haala ko muusi ɗum ko kalɗa ko kadi ko gonga saabu delenda kam ko jogui yalla nanɗon tan kono jaari o koye jaari kalden ni ko delenda woni jeewo ko jaari woni deuxiéme femme hayso delenda hayso jaari hecci delendani ko delenda woni jeewo jaari noon wattama Balami Haydara ko mbiɗa ko tan kala memɗo bamum neɗɗo no hayso ko baba ɓoccone he goyiɗa bamum meme eyyi adan omo joguinoyam respect e teddugal kono guila probléme o ari hay gogga mo wiyanno kam o natti rewde o natti wiidemi hay gogga o watti widemi ko accama e direct te ɗum fof saabi ɗum ko connmami cottuma ɗum eyyi kono ɓayri a noddi réunion mon fof ma haal ko muusi ɗum après gonten neɗɗo goto par ce que enen ko jaam tan ganduɗen eyyi jaari min de ko mbiyami ko mi wawra haalde hen haydara sona mbiɗa yaɓir tuban Allah tan mbiɗa tubanaɓe ko ɗum ɗon kadi ko erreur kadi ka meeɗano sikkude so wayni rek ko ni tan ko mbawno wiide ko ni tan mbawmi wadde réagir saabu hay goto yiiɗa jinnare mum meme ko mbiyat ko mbeɗa nananno ɓe mbiya Mame Abdou Aziz wiyanno jinnaɗo ma gorko haysono yara so totta ɗum yara minen ko noon tan mbawnomi jinnaɗum komi korsinnoɗomo tellement mi yiiɗa neɗɗo wiyamo sa hitere mo hojji ko ɗum noon mais nde ƴewmi ƴewni foof gandum to hettiɗo kadi julɗo noon tan mbatta sa andi ko an woni erreur a ruttat tan ɓe gonnuɗaɓe mbiya ko an woni erreur yoɓe jaafoma hankkadi min gonta min gurno ko ɗum ɗon tan min kam komi welti mi wiya alhamdulillah par ce que ɗum e ɓooyi ñagade o galle ɗo ala mo mi haaldani min jooɗodani mi haaldani pour mi ñaago ɗum ko o initiative ɗo mais hande heeɓima komi yiyat alhamdulillah mi yetta Allah yetten Allah min jaari mi nangananima hay fos nanganima mi nangananima hay hunde e ɓernema ko wanno kam dérange ko koye lebdatano mais ko heddi ko mi nangananima hay fos moƴƴi wadde alhamdulillahi rabbil alamin minenne nene ko ɗum tan jinnomi hen eyyi jaam arta e galle he jaam arta e saabu min son mbayani ni min mi fewnitta hay somi dawi mi fewata te galle o jinmi tan ko yo wat jaam eyyi
joni noon tawde a yaafnimo o yaafimo kanko no holliti o nanngani haydara yo gallo wayno wano jalon noon mbasan worde ɗo oɗon mbaɗa tiris elle yiɗɓe woyde ha te pisa hannde hol jontaɗo e onon ɗiɗo danda hol jontaɗo onon ɗiɗo on kalta nani ko surprise wona ɓe ko mon jehon jewton inchallah danda a rokkatamo hannde tan rokkuma hannde tan rokkimo ko miñaw eyo yabboy jeehe nder woto ko jewtimi e nenam si e jaade tan jeehe tan moɗani won ko yiɗɗon ñohde ko heewi jeehe tan jeehe ñu ñohoye onon oɗanno ko ɗo mbattiri toon ndeysan ay koɓe sukaɓe ndeysan ay ko ɗum woni aduna kaalido ay so neɗɗo o resi a fondat rewɓe ma mbasa wuranade o walla mbasa wuranade o sa yiɗi galle ma wone tranquillité tan kala ko woodi ko ɗum tan kalta neɗɗo woto jinggan jeewo walla mbiyaɗa jinggana lembel arta hannde tan mbiyaɗa aɗa hoyno jeewo ma kadi a yiyata kadi jeewo ma mbiyaɗa aɗa hoyno lembel ma yimɓe fof ko gotum ko paare te min neno somi fenanani tawi taw enen ɗiɗo kaldata eko jibinɗa kam kamɓe ɗiɗo koɓe mbasi weldude ko mi weñi kam par ce que hay somi dawi ɓerdam dejta wonta tranquille galle mo ala jaam hay sa juuli juuluma jaɓetake a faami ɓayri noon Allah waɗi suturo en kaltidi enen fof hankkadi galle o yo wano ni tan weli kay weli joni kam ɓerdam ɓuuɓi a faami wonen tranquillité men subamaɓe woppi hankkadi maɓe goppu sabu ko golɗaɓe oɗo galle ko so tawi koɓe rimɓe maɓe goppu moƴƴi ni wona galle Kalidou galle Kalidou galle Kalidou galle Kalidou leli lelele ñalawma yo wona ñalawma est ce que min mi wiya salminam mi salminima ana jignoɗo ɗo jottade ɗo ni no wiidat haalde gallo sa wiidat salmina min aɗa andi kam ƴeew malgré ko gonmi ɗo e galle ko fof hay goto neɗɗo andani kam ɗo andani kam haala bonka andani kam mbeɗa ndaano wi neɗɗo moƴƴi ƴeew esamo min ko esamo ni woni ko wandarde ñande mi haala ha kalmi innimo e yettode mo te ko meeɗa dalanda ham kala ko mbammi ɗum ɓennat golle bonɗe fof mi golli ɗum ɗo Kalidou haalat mi meeɗani jabade mbattumi jabade hami daro baba ko mbaɗɗa ɗo ho fuuf mi wonma défendre baba hay goto liggayima an haade jomum liggade ni an liggoro joomum baba heɗomi rek heɗomi hampara ñannen ɗo tawɗa kam nder suudu mbiɗa goggam oɗo ko heeli harmi jeeɗi min ɓuuri andiro helani jeftumi haalis dépense tottumami kalduɗe mami daromi sengo e muɗum comme no kohru ni mbiɗo mi yittere mum wojji fof mi hafto mbiɗa wayno tan no mbarude jooɗiɗe hinana ñamani mi wonda hay goto kala mo jiimi sangare mum baba ala ko mbatta sowona ƴeew sukaɓe togos ɓo garɗo oɗo hannde aɗa wawi wondemo mammo guel cukalel sa nawi ɗum prison sohama holko mbiyata jinnaɓe muɗum so hawrano hannde e Kalidou hannde ene wawno nawdemo kaso te kaldu yi kam so woni ko chambre vidéo woni an ko 9 gonta aɗa nana chambre 9 baba min mbiyatmi so woni ka dimoni an baba forani waltude ɗo hannde saabu a heƴata e gallo ƴeew ay imo ala tombo ɓuurma yaajede an min gonɗa hersini kam ala façon bonande e mette a fawani kam e adunam est ce que nenam liggima ɗum e nder galle he nenam kam bereni kanko mbiyami ko spécial e nder rewɓe saabu gondude ma ko bawɗo muñde normal ko heddi o noon min cikkanomi sa paari ko mbaɗanɗa waɗi ajane ma paari jafoɗa e konngol ngol waccana salma koora gonga noon mi faamima kalde mbiyeɗa ɗo aɗa yaha fuur tan mbiyata ka yahata ene jaranma ɗum addama bandisde juuɗe ma ɗum addama wadde dil fof ala fof ka haalani ɗo ndeke ƴeftuɗa fulɓe fof aynaɓe fof aɗa rendini jawdi mumen aɗa yeeyi te nenam hanki noddi kam o wima pelentaji tetinen toon
ɗum noon an e bone ma baba alhamdulillahi rabbil alamin ndeke yewtere no waɗi fayda aɗa min mi ndeke penentaji tati min de min no hodde way ma haydi so jarni kam mi yalta oɗo galle mo wona FDF mi waloya galle Baba Kadia balɗe ɗiɗi waloya galle Beydi Ndongo balɗe ɗiɗi waloya galle Badou Sarr balɗe ɗiɗi ɓurani kam no rutade Fouta penentaji tati kam made ko perpité kongenteɗa Galle Kalidou anga Galle Kalidou uyo Galle Kalidou anga Galle Kalidou leli ae garmam ko waynade mi darima ko darina makka jam kam jiɗɗo yaltude galle o nda Kalidou mi ƴewtidima ko gonmi koye galle o joni ala mbo welanima welani ɓiyam mo jibinmi reedam ko waɗe galle ko fof noon caggal mi wimon kam bonnaɗo on jaɓani falillahi hamdu joni kam jiɗɗoma mbaɗan mi waynaki won kam tintinɗo mbaɗan yalta galle o yaha lawol ceerno Mody sa yalti galle o holto paara ala ɗum haaju maɗa hen ɗum noon kam to potmi faade min mbaɗa heddora Allah gila Allah woodi mi tampata mam yaha mam hawre goɗɗo moƴƴo miskin Allah mi wonde e makko so daari ari kedi mbaynoɗa kam ngam mi yiiɗa boom haaldude e makko moƴƴi gueɗel noon mboɗo yinma ɗum haalande haade ma yaade galle o a wiyaka a waɗaka ala mi wiyama kay te nde gartande ko an addi hoorema te kala ko wano kewde e galle he min mi muñi ɗum hay somi haali mi meeɗa yaltinde hunu kam mbimami yaltu galle o wadde noon min wiyanima ya yaltu joom suuɗo wiyanima ya yaltu nenam wiyanima ya yaltu ko an ƴetti initiative hoorema mbiɗa aɗa yaltu ne wawi wonde guddol gilgol ngol noon ndenoɗa kala to mbawɗa faade kala to mbawɗa huccude wuro kam woto wurto toon saabu aɗani ko fadanma toon palenteji tati aɗa waɗa ɗum nono wuro jooɗi sa naati wuro kam cikkum ana gendarme ɓe kawroto toon kala to mbawɗa yaade kam woto ya wuro eyyi moƴƴi min mi waynotonoma tan galle o a ɓooyi kam wiire mi yaltu galle o daggila pawɗa ɗo a meeɗi kam ɗo fawde mbiɗa totta kam pa mi meeɗami wiide yaltu galle o mbiɗa kam yamna an mbiɗoma ya namno horaire paaru Fouta on ko wima est ce que ɗum non wat sese nam wiidema kan namno horaire paaru Fouta e wiidema yaltu galle o est ce que ɗum ko goto 6 et 9 ya namno piri horaire paaru Fouta o mi tottuma pasma jaaha noon a wi kam ɗum ɗo de wadde wiida a pari pour yaade mi yehat jaaji yo Allah waɗ lawol jam galle o mi nattiɗo heeji eyyi kala ɗo mbaɗa yaade no woto won Fouta tan min dal to potmi yaade ɗum noon haajuma an caggal on jalni kam galle mon jeehe ma Allah ñaam hakkude men so Allah jaɓi Galle Kalidou anga Galle Kalidou uyo Galle Kalidou anga Galle Kalidou leli ae Randa baba wonto yiwruɗa sanke he baba sanke dey baba reno ɗi sañceji an imonala noon hande lan jogui sa sarso kanne ko sarso man jogui 20 métres jaaremi ɗon ɗum ƴawnani ɗo dow baba a mawni de mi wowi mi sotti joni ɗum ɗon joni ko wonnoɗo galle ɗo ko feeñi kay joɗoɗo galle ɗo hokkiɗa kalis min kadi Allah jarama min kadi mi wowi komi waɗano ko mi wowi kadi wurnude hoore an si hay goto wurna Allah mi wurana hoore an mais baba joni ka mawɗo woni ko ƴessa tedda moƴƴani e maɗa minen mawɓe makko ba lagine minen min haajaka e sukaɓe minen ko suka waɗi wolen wawi wadde koye a anda men awa min ko mi halnemani to soƴƴade an ndin nan nder mi haalanima si a nokkanilan goɗɗari maro ceerno Mody moƴƴa hay si o ñamali mo wawi ukkude ton poson mi ñama mi maaya baba ceerno Mody eyi honto nanimo haalde e Kalidou banggue sac makko o inni o yeehi ɓe landima kan kadi jaay o inni kan ceerno Mody tawiɗo ko welanakida pour tallan koye ceerno Mody ya ceerno Mody yalta galle de ceerno Mody yalti galle de
mi nani noon ya monto tere ro jooɗi ceerno mo no ko tere joni ko no watta to mi an bo fadi goɗɗo arana ay ha a wallata minen baba ɓaganaya minen mo woɗ fi jaari min simi wima ɓama no immo ɗo no yahana ceerno woni aɗa ɗumane ceerno mo somi tawno mo yalta ɗo ko barme mi jettate mi dasanamo barme so yalti o natataga galle ceerno mo haala ceerno mo ta haalan ɗum no nani baba an kadi wat fi jaari baba honto sutinoɗa ni kaaliru nelli kam to boutique yawgo nanɗa toon yawgo nanɗa toon ceerno modi mina yahana ceerno modi Lago jama nder galle kaaliɗum woppitake ko